بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jadi abe julbe ha asawere sali nde en lorana keno darseje men bo ngam larbono dudal nder wowbe hedita ko man fu be ngala kubar en cubino mawdu godnga nga cuklortoɗen be muɗum hidde ko kubar man sankito loranoɗen tafsir be hadith ko en cuɓino mawdu man ɗo ko larani no haala al-ghurur kanjum man wiyete istu en koci ɗum bo ha deftere mukhtasar minhaj al-qasidin de al-imam ibnu qudama al-maqdisi ikhtasarni ɗum ha deftere mawnirare wetende ihya ulumuddin de imam ghazali allafni ɗum to en kocino kadi mas'ala ko larani estoman ɗo jawmu deftere o yewtino en no dow majum o wi bo shaydan ɗon esta geɓe geɓe estugo man ɗo ko ɓe kuwata man kam ɓe ɗon dara ɗum boɗɗum na ɗum kalluɗum na ɗum geddal to amma be non man funi kadi bo laato ha nder ko ɓe kuwata man ton wodi gal shaydan fasortoɓe wodi gal shaydan lohortoɓe ko ɓe gikkata boɗɗum man ɗo ton man shaydan habda waylita ɗum gam ɗum wona ɗum kalluɗum. jawmu deftere o waddani en no ha darsere men salinde kam bana gal ko larani modiɓɓe ɓe fukaraɓe kamɓe man ɗo noyi shaydan estirtaɓe ha ko larani babuwol andal man be hoore muɗum nden hokki en none waɗirta waddani en no nder toon ko ɗo lattoto o sukloɓe haala andal ɓe pukaraku mofta andal man la shakka ɗum hunde mawde marde qima ha dina amma shaydan haɗamo huugo warta ko andi man ɗo o hutinirta enen be man ɗo ha shaydan kam kañum man fasake mo andal ngal o mofti man ɗo fuu to ha ngal huwano ngal huway kam ngal perdi valeur magal kadi ngal warti ɗum hujja dow maako ɗum sababu nga o ñimorte be mum na nga o mangtirte be mum waddani en woɗɓe bo ɗon diske kuwat amma ɓe cukloro be kuuɗe terɗe kuuɗe banguɗe ɗe en kam ɗum mawna hama ɓe cukloro be maje ha ko wankata amma ɓe ngoyita kuuɗe ɓernde ɓe man ɗo ha ko wangata kam oɗo hutinira o yan julurde o woodi sunnaji o woodi kaza amma ha kuuɗe ɓernde ɗen ha heɓa suklano ɓernde man ɗo nde hisa riya nde hisa mawnitare nde hisa gañandi nde hisa hajitare eɗen ñaw ɓernde latti ɗuɗɗum ɗo man ɗo shaydan fasoro anduɗo man kal to warta sifaji banguɗi kam noon amma sifa cuuɗi ka kanka wiyete ɓuran ka himmiɗinago kanka wiyete ɓuran ka mawnugo ɗo gal ton kam o warta o zéro enen be man shaydan andi ko wangi man ɗo kam ɓote man peete o waddi yake feere bo goɗɗo laatoto hatta sifaji lattiɗi cuuɗiɗi man bo kanko kam o ɗon maata ɗi ngala ha maako sifaji kalluɗi man ngala ha maako oɗo de'itani ɗum amma a sey bo ɗiɗon kanko on shaydan waɗi ha faamu maako ɗo o jaɓata ɗiɗon ha maako to woodi gal ɗi puɗɗi wangirgo fuu shaydan hokkamo tafsir feere to mawnitare fuɗɗi wangugo ha maako walla wangi ha maako sifaji ɗi o mari man ɗo yimɓe passiran ɗum ɓe ɗum mawnitare ɗum alamaji nder alamaji mawnitare shaydan wiyamo kayɗo nana mawnitare an kam a waɗi ɗum ɗo na ha mara sumsum ha be majum ɗo teddinira andal kormina andal e be majum mara sumsum e nden be man warta ɗum ɗon amma shaytan kamo explication gonga feere e nden to wonɗo sifaji isra fantinago sey o ɓorno kaza sey o waɓɓo kaza sey o maha kaza sifaji man to ɗi garoy ha maako ɗum sifaji ñiŋaɗi foti ɗi peftan bana woodi mawnitare malla woodi yiɗgo ardago shaytan wiyamo kay ɗo kam na a waɗi ɗum na ngam teddingo diina
ɓe teddingo andal ngam man ha banguɗa fuu ɓe sifa gaɗanka a teddinteɗo a darjidinteɗo ɗo na neɗɗa kuma feɗotiri ɓe dina na sina gona banni enen banni kadi o wi nonde nde bo ɗum nonde yo banni kadi jawmu deftere o memino gal ko larani fukaraɓe gal ko larani modiɓɓe e o wino bo o waddannone goɗɗe bo ngam man kadi ko ngam jotta kam nannanti waɗi jangirde fuɗɗiti bo nde en maɓɓiti ɗumani man ɗo mi inno lamsoɗen ɗum ngam man o waddi nder ton ɗo arbabu ta'abbudi wal amal jawmu en rewɓo ɓe kuugal ɓe bo ɗum nonde woɓɓe feere ɓe ɗon lolliri ha nder yimɓe na ɓe anduɓe kam na ɓe janguɓe amma ɓe ngoodi dewal rewoɓe masala rewgo ɗo ɗo sukliɓe yimɓe bo ɗo paami ɗum ha maɓɓe ɗum ɓe bolira ɗum kamɓe man ɓe ngoodi diina ɗon ha maɓɓe ngam yimɓe ɗon gi'a ha maɓɓe yiɗgo hayru suklanago dewe e nden ɗaɓɓitingo huwa ko yerdinta Allah ceniɗo yimɓe ɗo paama ɗum ɗon ha maɓɓe amma arannoma goɗɗo kam kala nde o laati kanko man oɗo tokki laawol kisndam fuu na kanko shaydan ɓurata waygo na kanko on shaydan yiyata o hooci alamaji dadgo e shaydan bo jaɓata o daɗan ɗo ngam majum ɓesda kañum bo sababuji loohago mum ko waɗata ha lohoro famarɓe ɗo tawa kanko kam he'ata sey heɓa lohorɗum goɗɗum mawɗum ko leyɓotirta be maako huuda be maako e ngam man ha to kam modiɓɓe enen to shaydan dirtake kadi bo huuda be rewoɓe marɓe sifa ɓe ndewan ɓeɗo kabda ha ko wongata kamɓe daɗi ɓe kisi yo kamɓe ɓenni shaydan ta ata gikki kamɓe man bo ngam majum o wi arbabu ta'abbudi wal amal jawmu en dewal jawmu en kuuɗe kamɓe man bo yaake feere kam gurur ɗon waɗa shaydan ɗon heɓa laabi no sorkoro ngal dewitirle maɓɓe man ton ni loohoɓe gal ton sargiraɓe gal ton estiraɓe gal ton o wi wahum firak o wi kamɓe bo ɓe ɗon geɓe firqatun ahmalul fara'id washtangalu binnawafil wal fada'il o wi yeɓre nder maɓɓe kam tawa ɓe ngeebiɓe gal farillaji amma ɓe suklaniɓe naafilaji latti ɗum naafila latti ɗum giɗa ɗum kam tawa ɓe ɗo cukli o maran tasboje o ƴeman o yiɗi o tasba kaza marrani o jooɗoto hokkana ɗum wakkati maako o maran naafilaje balte naafilaje jemma naafilaje kaza sumoto ɗo rayeje maɗo kam funa lutta ɗum naafilaje na ɗum boɗɗum ɗum hayru o hokka sembe gal ton amma gal farillaje ɗo tawa o geebiɗo feere o geebiɗo gal andinago ɗum laaɓa tawa hokka wakkati maako o andino ko o huwata man ɗo latto laaɓɗum juule maako latto laaɓɗe sumayeje maako zakka maako ɗo tawa gal ɗon kam o geebiɗo e nden yaake feere bo o yeebo hatta gal hokkugo farillaje man ko laati wajibiji farillaji dow maako man tawa woodi guttuli goɗɗi kam o keebiɗo tawa bana ngal wo'inango saaro tawa o dammiɗiɗɗo ha toon tawa ngal margo sifaji goɗɗi ha gendal be yimɓe ɓe keddiɗɗirawo ɓe kaza woodi ɗo man ɗo tawa o geebiɗo e to a laare ngal kote gonga bo tawa oɗo suklani naafilaje tasboje ko nandata be maji wa rubbama ta'ammaqu fi istimali lma hatta kharaju ila alwaswasa fi lwudu o wi nder ngal shaydan heɓrata ɓe ɗo yaake feere gam to o wari ba o nangan malla o yiwoto ɗo o fantino ha hutinirgo ndiyam shaydan wiyamo kay na a nangan malla a yiwoto kam na sey gaɗa timmiti ɗum ni sey terɗe laaɓa boɗɗum cafta ndiyam kara ndiyam yo be man ɗo o ɗuɗɗina ndiyam o ɗuɗɗina ha nangugo man ɗo o wonna ndiyam ɗuɗɗam ha yiwa ko o wonna ndiyam ɗuɗɗam shaydan ha dasamo yaramo ha babuwol waswasu en babuwol waswasu kam na yettinamo kadi ko o andi o loɗɗo noon shaydan wiyamo kay a lootayi a loɗɗo juuɗe ma ɗo bo jotta o laara wuttudu wondu ba ɗo yiɗi yorgo wuttudu wondu bana heccuru seeɗa o wiya ɗo kam tema o lootayi malla bo wuttudu ba je ɗo yori ɗo kam o lootayi ɗum kadi bo o loro ha ɗon o lootito to be man shaydan dasamo yaramo ha waswasu ha nangarɗam ngam man o wi ngiya goto nder maɓɓe ɗo o yerdata ko ndiyam ɗam o wiyete ceniɗam ɗum ndiyam to modi ɓe ƴamama kam mbiyan ɗam ceniɗam
amma kanko o wi'a ɓernde makko yerdaki ɗam o wi'a kay ha ɗo ɓikkon ɗon nastina juuɗe mum en mbiyay to ndiyam ɓikkon nastini juuɗe ni soɓan e nden wala alama wangi ha majam na ha nonde majam na ha piyagol majam na hande ha belenga majam fu ɗum ɗon ɗum ndiyam ceniɗam amma o wiya kay kankone ɓernde makko de itanayi ɗam ɗam kam o nangirta be majam sey o heɓa ndiyam lattiɗam kaza jam bal yuqaddi lahu lihtimalat albayda fi tanajjus tawa to nda ndiyam man ɗo o wadda haalaji dayiɗi o wiya kayna foti ɗam lattoɗam coɗɗam ngam ni gaɗɗo ngam boyjo nastinɗo jungo mum ha ton ɓe ɓilonde haɗon o ñeɗata ngam kaza gaɗɗo yani koddirki lattiki dayiki ɗo kanjum man ɗum wara heewa ha hakkilo maako wala yuqaddiru zalika fi mat'amihi o laara bo ɗum diina wanatamo ɗum o laara kanko o yiɗi ɗume fuu o huwa laaɗɗo kanjum wanatamo ɗum amma to a yeccertake ngal faggudu maako be ñamdu maako bo tawa ɗi kam ngala ngal faggudu maako be ñamdu maako kam tawa no o heɓri fukal wala ko yaalimo amma haala ndiyam nangirɗam ɗo o wata hakkilo maako fu ha dow ton sina ɗam wonani sina ɗam wonani falaw inqalaba hada al-ihtiyatu min al-ma'i ila al-mat'am lakana ashba bi siyari salaf o wi koddirgo maako sattina man ɗo ɗum o hutini e yarata ɗum ha ndiyam ɗo to o waylitinno ɗum o hoori ɗum ha faggudu maako na ɓuran kañum ɗum ɓurata nandugo no ɓe yaakeji salafinko en kam yaakeji lattiɓe artuɓe haɓananɓe wodgo ha timmida man kam suklanago maɓɓe ha ko ɓe nastinta deeɗi maɓɓe ɗum laato ɗum laaɗɗum ɗam laato ɗum halal na ɓuran mawnugo dow suklorago ha ndiyam ɗam ɓe nangirta malla ɓe giworto sey ɗam laatoni wa kana ma haha ngam man o bana Umar radiyallahu ta'ala an tawen mo ha gal wuttudu ndiyam nangirɗam ɗo o sattinta ha to tawadda'a min jarrati nasraniya o nanguɗo masalan ha kañawu nasranikejo mo wonayi julɗo kañum man ha kañawu ha watata ndiyam mum ɓe paccen ɓe mo o nangi herto o jaɓayi waswasu nastemo o wiya kay o kam nana julɗo kañawu mako man ndena o julɗo kam na foti o aynata ɗum e nden ndiyam man na foti wonani o hutiniray be majum o nangi o compliquay alhaali bo nde on man na julɗo kam foti yo gacco ɓe nasta ha nder ton amma hawtade ɓe ɗo man bo tawen Umar gal haala ñaami kam na oɗon acca cekketeɗum latti ɗum halal ma goɗɗum kam o ñamata ɗum ngam miijago be hulgo ta o yetto ta o mema haram e nden ɗo sattini gal wuttudu faggudu gal wuttudu haala ndiyam haala kaza oɗo hoytini e nden woɗɓe nder rewoɓe bo ɓe jimmita ɗum ɓe gartita sungulla man fu haala gal masala ndiyam nangirɗam nandata be mum amma gal wuttudu faggudu kam wala ko yaari mum e noon man o wi tabiti annabijo sallallahu alaihi wa sallama o nangi her kañawu lattiɗo mushrika debbo lattiɗo mushrika dewowo labbi kefeero kawtanowo Allah amma annabijo compliquay ha ndiyam gonɗam ha juuɗe maako nangi her kañawu maako o wi accu noon bo goɗɗo bo ha baaba woni nangugo man ɗo cheydan heɓama o wiyamo kay an kam huufa kat ni an kam ko kuwata kam ta huru seko kam dina kam wala seko e ngam majum o fuɗɗa nangugo seeɗa cheydan wiyamo kay ena bana woodi ko wurti hama kadi bo oɗon no ha fengiya o warti ha fuɗɗam kadi bo o fuɗɗiti nangugo kesum e nden tawa oɗon ha yeeso jotta ngiya o loraki o warti kadi bo oɗon ha juuɗe o wi ɗo man fuuɗo o suhloro be kakkan man ɗo ɗum juuta ɗo yaake feere kam ha wakkati julde man wurto julde nde o nanganta man ha o juula ɗo kayre man nden wakkati man wurto cheydan heɓi mo o tammi julgo yaasi wakkati juulurde kam fu daɗi mo fadlul jama'a kam o asri ɗum e kadi bo yaake feere kam wakkati ganni ɗum asri feere ha nange muta to o fuɗɗiɗa way kadi ha nange muta o fuɗɗata julgo ɗum fajiri feere ha nange fuɗa o fuɗɗata julgo enen be man latto cheydan yerɓi mo ha yaari mo hokki julde ha yaasi wakkati mum o wiɗo bo ɗon waɗa o wi nder maɓɓe tawa goɗɗo bo waswasu man ɗo wara ha gal wuttudu julde ton ha julde gal nangarɗam be ndiyam o habda o daɗa amma ha julde ton ɗo ha habbirango harminorgo o wara o habbira amma to ɗum neɓo e seeɗa ɗo o sirwo cheydan wiyamo kay a kabbirɗo bo a andi kam habbirango harminorgo kam to ñande goɗɗo waɗay bo kana julde woɗa
ni kam na rukui aniɗo kam futo o habbiray kam na julde mama na warana de wala ende feɗi kadi bo oɗona jaka julde o habbira ɗiɗam o habbira kadi bo o fuɗɗita kesum o habbira hatta rubbama fatan hurakatun ma al imam feere ka fofanamo ha darde daɗamo be imam masala haala imam yetto ha rukuere ba ha o ruka sheydan wiyamo ala a kabbirnoɗo bo ha nasta julde ɗo ko garduɗa ɗo a kabbirnoɗo bo o daro o numa seeɗa hidde ko ha o tabitina ndikka o habbira man ɗo imam ɓamtake ha rukuere ɓe man ɗo latto sheydan heɓi darde nde kam daɗimo o wi tawa woɗɓe nder maɓɓe bo o sukloro haala mafarijul huruf o wiya sey o wurtina har feere fuu bana no haani sey o wurtina bana no arab ɓe gurtinirta e nden ɓe man ɗo ngam man o seedata oɗon habda o yiɗi o wurtina karfeje ba kaza karfeje kaza o sendidiran hakkunde dad be da deydey ko ɓurata haaje deydey ko ɓurata ko wowa e ɗum latto kanjum man wiyete sumbulla maako e nden ɓe man wakkati o juulata man ɗo hakkilo maako fuu huuca ha majum julde maako wala yankude ti ɗum mawnirajum ha julde wiyete o yankino ɓernde man bo nde juula nde yalɗinira mammu allah janiɗo ha nder ton man ɗo shaydan sukliramo ɓe noy o wurtinirta shin bana ko hani noy o wurtinirta sad nas sirata almustaqim noy o wurtinirta dad ta dad man nanda ɓe da e nden ɓe man ɗo oɗo sukli wakkati jangirde maako man kam fuu ɓe kakkan o numata ko o jangatama sakko ha ɗum waddanamo yankude o wi asli bo ha dina kam na dina tefrata goɗɗo wakkati o jangata man kam sina o wurtinira karfeje man bana aadijum bana deydey ko laati bowa ɗum man ɗo wiyama o tefraɗo ɗum e fuu sey o kallafno deftina hoore maako hatta o waɗira ɗum be sura ka o wawata na ɗum kana ɗum dina o wi misal gaɗo bannino nandi kam bana goɗɗo on o waddani lamɗo ɗerewol waddani lamɗo lettre to o teframa o janga ɗum bo ha yeeso lamɗo amma badal o habda o janga ɗum sifano o jangirta man ɗo wallita ha famgo ɗum ha hani darago o daro ha hanayi darago o daratako e nden ɗum heɓa ɗum faame kanko bo oɗo suklori be habdugo noy o wurtinirta karfeje ha yeeso lamɗo e nden ɓe man ɗum suklimo ha warti sifano o jangirta man kam nananɗo kam famata ko lettre man yiɗi wiiko ha wartino o jangirta man ɗo ha yimɓe laamu kam o respectayi jonde laamu man be hoore muɗum e nden raggare man ka yettinamo ha ɗerewol man dippite ha maako o farta o wi tawa woɗɓe nder rewoɓe bo ɓe estitoro ɓe jangugo alqur'an amma sifa jangugo man ɗo laato haaje maɓɓe fuu kammiya o yiɗi laato haaje maako ɗo o janga jur e nden ngam majum to o joɗake o jangan man ɗo yawugo ni be laargo ɗereji noy lutti ha o timmina caka deftere o wonina ha fen o woni haaje maako kam o fuɗɗi o timmini o ɗon lima hatma o heɓi hatma ni o wiya ke feere yawugo man ɗo ha warta alqur'an man o taƴan ɗum tawigo noon wala jangirde de'unde wala hokkugo karfeje hakke muɗum wala numgo ha yani manaji wala wasuji eɗen kankam ɗum harakare woore noon ɓe jawal lattingal ngaya haaje ma ko fo a wala to o timmini o wiyama goɗɗo nder maɓɓe wiye timmini alqur'an nder ñalde noon marraji ɗiɗi o wuri marraji ɗiɗi o laara o waɗi kuugal mangal jamu ɓe no o waɗi majum o wi ngam man tawa goto maɓɓe ɗemngal mum kam ɗo dogga amma ɓernde mako bo ɗo suglori be goɗɗi lattiɗi duniyaji noon e ngam man o numata hamanaji qur'an o wasitorta ko be wasuji mum o darodorta ko be umroje be kaale mum o wi o estaɗo ngam oɗo waɗi ha faamu mako kam qur'an kam ɗum jangugo wuri noon kanjum man tan wiyete mara ɗum haaje be mum to kadi o limtini an kam deydey ko larani estitorago be ko larani yakeji jangde man be haala estitorago suklanago haala sawtu ko welnugo dande ko nandata be majum o yoodi nder rewoɓe bo goɗɗo tawa sungulla mako ɗo o yiɗi o yaha hijju ɓe umra kanko bo kanjum man wiyete sungulla mako to hitande yarti pat hijju kam ta daɗamo umra ta daɗamo a sakka ɗum dewal mangal ɗum boɗɗum amma yake feere her ton man ton shaydan nastata
façon mo haa ton o wi ngam man o wurtano dewal hijju man amma o wurtanta ko toñangeji tawa jawle gonɗe ha juuɗe maako man ɗo toñangeji yimɓe ɗon hamaje jour ko o tefreteno ha diina kam o arta o wurto her toñangeji ɗin wayne kuwanɗo mo hokkitayi ɗum hakke muɗum wayne ciknuɗo mo o hokkitayi ɗum siga muɗum ɗo ɗum masala ndongu e nden ronoɓe man ɗum amana ɗon ha juuɗe maako ɗum kanjum man ɗum o tilfinta kanjum man ɗum o wiyata o yaari hiccu o yaari umra alhaali bo ɗum jawdi atime en e nden tawa toñangeji ɗuɗɗi ɗon gondi ɓe maako gal jawdi o haɓanta wurtago her toñangeji man kanji ɗin wiyete to o wurtaki ɗi carranmo ha yeeso Allah janiɗo o wi'a o suklorto ɓe nafrugo jawdi man ɗo ha o waɗoya dewal hijju o hawta jawle ɗuɗɗe tawa ñamale ɗuɗɗe ɗon dow maako yoɓata tokkiɓe ñamande man iga bippina ha jafta accamo nden ka suklatamo sam o yoɓata to e noon tawa o wala sifa yerdingo saaro en tawa saaro maako feere ɗon mari haaje maako ɗon mari haaje o suklano ɗum ɗon mari haaje o waɗana ɗum amma hakkilo maako wala gal ton to tawa o wala haaje suklorago ha o heɓa joɓaari ndi halal to o yahan hijju majum o wiyake feere ma hijju cuklungo mo o yiɗi o waɗoya man ɗo pat ɗum hijjuji naafila farilla kam o gannoɗo ɗum e ɓe man her laawol man ton ɗo o yewtanan bana jahale zaman ɓooyma ba'anteji jawɗi ɗo fu ngooda jahangal man yaake feere ngal hoytan leppi ɗo ummo ha maako hidde ko ha o yettoyo ha makka woni o heɓa o waɗa hijju man ale ɓe retour man ɗo hoccanmo lebbi ɗuɗɗi o wi ngam man her laawol man ɗo ko hoccanmol disde jurde man ɗo feere kam o yeebo dewal o yeebo farillaji o rammiɗa ha senuye sengo lumce maako sengo ɓanndu maako e bo tawa sifaji gettaɗi bo o marata tawa o mara jokkirli ɓe hallugo gikku haɓe o tokkotiri be muɗum amma be noon fuu o wona oɗo yikka oɗon dow hayru mawɗo alhaali bo sifa maako ka o woni man kam o estaka ko o waɗata o halkata jawdi ɗurndi man ha cheyɗan kam na to ɗum nafayi moni na cuyi na haaje mum humti o jooɗaki o siwti o yari bone o waɗi hunde amma warti ɗum wala ko ɗum windantemo ɗum nafatamo enen ɓe man cheyɗan kam haaje muɗum humti o wi woodi woɗɓe bo nder rewoɓe man ɗo tawa ɓe ɗo cuklori ɓe umran mboɗe nga ɓe kaɗa munkari ɓe gartira ɗum kugal maɓɓe kaɗo suhliɓe amma ɓe gejjita ko'e maɓɓe kamɓe man ɓen ɓe ɗon mari munkariji ni wagare hama ɓe ɗon dammiɗi ha daranago mboɗe ngaji majum amma bo ɓe ɗo cuklori bo ɓe tana en maɓɓe o wi ɗon nder maɓɓe goɗɗo o waɗe o liman ha julurde masalan amma to on ɗo woodi garɗo on man ɓuranmo margo durtare walla ɓuranmo andal wari ardi marrare wodde nder marraje ɗo ɗum kedda dow maako wane o wawata supportugo ɗum o sinka ɗum nder maɓɓe woodi goɗɗo tawa noddinan o yikka ɗo kam ngam Allah bo o waɗata ɗum amma to woodi goɗɗo feere wari noddini ha babal maako ko o wala ɗon ɗum tedda ha dow nafsu maako o wi'a on man na wari ɓillotiri be maako ha babal maako woodi ko yiɗi o wi ɗo fuu ɗum ɗon o wi oɗon ɗon nder maɓɓe bo yani eelowo dow naafila amma o yeebo farilla tawa goɗɗo maɓɓe o seyoro be o naafi balde be o naafi jemma to o heɓi geɗal ha majum o nafɗo balde hannde o nafɗo jemma ɗo o seyoro be majum jamu amma farilla kam o hokka ɗum ɗo o matata dakam muɗum wala mbeɗenga o matata to o waɗi farilla ɗo wala ko o matata o waɗi amma to o waɗi naafila ni ɗum mawna ha nafsu maako o wi farilla man ma o yawanta ɗum bana ko hani ba ha o hokka ɗum ha aran wakkati o yejjita kongol annabijo sallllahu alayhi wa sallama ha ko filino her jawmirawo wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaratuhu alayh Allah ceniɗo wi jeeyaɗo am o ɓaɗitorta ko her am ɓe dewal ngal laato bo ngal ɓurani yiɗe ko her am dininta ko parliɗinmi ha maako nden Allah ceniɗo kam dewal ngal goɗɗo waɗata e ngal laato bo ngal ɓuran mawnugo ngal ɓuran yiɗe ko ngal ɓuran ɗum ko baraji ha maako kam lattingal farilla ngal e nden ko hani kam goɗɗo o timmidira be farilla hokka farilla kam bana no hani
ɓawo ɗon bo o tasnira nafila amma o wiɗi woɓɓe nder rewoɓe man ɗo sifa man wonata ha maɓɓe banni tawa gal farilla o dammi ɗiɗɗo fotan gal hokkugo fotan gal habdugo ha o woɗɗina farilla man o hokka ɗum bana ko hani amma tawa gal nafila bo o cuklani ɗum enen kadi ɗo ɗum misaluji jawmu deftere o waddani en ha ko larani yani gal shaydan waddata estoji muɗum ha gal wuttudu latiɓe rewoɓe enen nder laabi ɗi shaydan waddata man ɗo suklorago ɓe nafilaje yeebo farilla suklorowo ɓe nafila yeebo farilla nder yeebago farilla man ɗo soyde andinago farilla man e noon nder yeebago farilla man ɗo soyde hokkirgo farilla man bana deydey no hani tawa oɗo suklani nafila kam o sumoto tasban banni amma ha o heɓa farilla mako man laaɓa o wawan o tiiɗa o hokka ɗum tawa wala ha mako ɗum ɗo ɗum sifa e noon nder laabi shaydan man estirta rewoɓe ɗo waswasu nden waswasu bo kanjum man wiyete nastinamo sekoji ha nder dewal man ton e sekoji man ɗi bo shaydan waɗa wongo maji ha mako ɗo ɗi gonan gam ha o hokka kanko dewal mako ɓuran laɓgo dewal mako ɗo latto ɓuran laɓgo tawa to o widdake ma ba yimɓe cenortoɗo o heƴatamo kanko o laara kanko o yiɗi ɓuran ɗum laɓgo gam majum to o widdake ɗo tawa o suklowane o jooɗo tawa o sukloro o ɓira zakari mako o damta ha ɓawo suudu ton o yaha ɗo o lorto feere ha waɓa to wurtago o wiya kaytema woodi ko wurti te fuɗɗita kadi bo e nden tawa ko o waɗata ɗo fuu o innata ɗum ihtiyat kanko kam haala dewal wala guusa senuye ɗo kanjum man wiyete hoorejum ha dewal te senuye laaɓayi kam na ko mahoto ɗo toon fuu laaɓata seyɗan longginamo irada bana ɗiɗo warta o sukloro be maka yaake feere ha mawnirajum ha dewe man salon julde jam'are daɗamo yaake feere wakkati man ɓe hoore umma wurto heɓata o waɗa ɗum e nden noon yaake feere shaydan man wadda waswasu ha ko larani gal wuttudu nangarɗam ɗo yimɓe fuu minti ɗiɗi he an ɗum nangugo amma kanko sey minti 50 yaake feere sey leeriyel ha o heɓa o nanga e ngam majum o wara o fuɗɗa to o daynake seeɗani yimɓe giya o lorake ha to o daynake seeɗani yimɓe giya o wacci haala nangarɗam man sam o waɗi ɓawo suudu kadi bo e nden oɗon ninon man ɗo to ɗum juulurde ma juulurde daɗamo yaake feere ha wakkati wurto waɗa ko o waɗata wakkati man saalo o fuɗɗa juulgo nden ɗo fuu ɗum babol waswasu e nden ɗum ɗon heɓa bo ɓurnal fuu rewoɓe waswasu ɗo ɓurnal fuu marɓe diina kamɓe man wiyete waswasu ɓurata ɗuɗgo ha maɓɓe ɓurata heɓgoɓe yaake feere waswasu man ɗo wona ha nder julde ton nder julde man ton ɗon ha caka julde man ton noon o wiya woodi ko wurti ha mako waɗa ko o nani walani o wiya kay waɗimo kam bana woodi ko wurti ha mako o ta'a julde kadi bo waya o fuɗɗitoya nangarɗam yaake feere ha nder julde man ton o wiya kay tema o habbirago harminorgo de ha o wari o dari ɗo tema o habbirago harminorgo e nden be man kadi bo o lorto ko o huno fuu o yibbina ɗum o lorto kadi bo o habbira o fuɗɗita kesum e nden fuu ɗum ɗo wiye waswasu e nden ɗum ɗon heɓa bo rewoɓe shayɗan waɗan ɗum go'o kam ngam wonna dewe maɓɓe go'o kam ngam wonna dewal maako majum ɗiɗi bo ngam fatina ɓe hayruji goɗɗi warta julde jam'are daɗamo wakkatiji goɗɗi wakkati daɗamo wakkati gonga feere e ɓe man ragare man dewal man fuu ma teddomo dewal man ɗo ɗum teddo ɗum warta ɗum hunde sadde ha maako be majum shayɗan heɓamo ngal wuttudu majum e yaake feere bo shayɗan waɗa ɗum ɗo ngam hattudo sekoji ha diina maako e nden be man ɗo waɗa seko man fuɗɗira ɓe senuye ha yettoyo ha nangarɗam yettoyo ha julde to o heɓtay noyi o huudirta ɓe sekoji man kam boɗo yaha ɓesdago ha ɗum yaha ɗum yettoyo ha asliji diina man ton shayɗan wara seknamo ha asli diina man no seknamo ha ala alqur'an ha seknamo ha ala darngal seknamo kada enen be majum laddo kadi o wonnorama ha diina mako nden ɗo man bo julɗo sina watana ɗum hakkilo e waswasu bo bana ko modi ɓe mbiyata foroy kanjum man ɗum haɓre be majum kam rannoma ngaaba ta goɗɗo o jaɓa e nden to shayɗan wimo kanko senuye mako ɗo woodi ko wurti ha mako ni ɗo ta o jaɓa
nama to o waɗi bana ko yimɓe gaɗata o widdake o jooɗake bana ko haani ɓaawo majum o fiitinake enen to o ummake kam ko cheyɗan ɗo wiyamo a woodi ko wurti ha masike a tema kam woodi ko bana cofɗum woodi kaza ɗo fof o wiya wala o sañjata diina kan tefrimo o waɗa bannon diina man kan tefrimo o waɗa bannon ngam to oɗo waɗa bannon ɗo nden wiyete o tetoto ha fewjere cheyɗan man ɓe esto muɗum non to o wari oɗon nanga deydei ko ɗon mata o looti ɗo o loɗɗo noon ko cheyɗan seknimo o lootayi tema jungo ɗo kam o lootayi tema yeeso o lootayi bo o wiya kay o loɗɗo cheyɗan wiyam o lorane wiya kay o loratako o loɗɗo waɗa ko lornata mo enen be majum o wowna hoore mako banni to oɗo juula a woodi ko wurti ha mako wiya kay wurtaki wala sawtu nan mi waɗa ɗum ko wurti ha am to o continue a julde mako ani annabijo o handiti ngam man yani sinkama ha mako goɗɗo wona ha nder julde o mata bana ko woodi ko wurti annabijo wi ta o wacca ta o firlito ta o wonna julde mako sey to ɗum warti ɗum fakatjo kanjum man wiyete o nani sawtu malla bo o maati o der malla bo o tabitini fakat gurti ɗum noon o kam o taha julde amma sekkoji ɗiɗo kam ta o yejitanoɗo continue a julde mako e nden be man ɗo ɗum latto ɗum ngaaba ta o waaɓo e ha ɗum hoyanamo bo sina to o hefti bolwananɗomo man ɗum cheytan to o jaɓi bolwananɗomo man ɗum cheytan kam sifa kalluka funa ha mum woni to fewugo ma mawɗo fewoɓe to sargugo ma mawɗo sargoɓe to konnejo ma ko mawnirajo cheyɗan ni haala diina ma himmo ɗum ha wiya to a waɗayni kam na julde ma dammaki yaako to a waɗ cheyɗan ngel yiɗi ha julde ma woɗa ɓura je yimɓe fuu ha sennuye ma woɗa ɓura je yimɓe fuu na waɗa nokka waɗira ngam man marɗo wasu man to a ƴami mo aɗo joƴini ɗum e jotta wolwante wiyete an kam sennuye ma ɗo woodi ko wurti ɗo moyi wolwante ha hakkilo ma ɗo moyi pamata wolwante o yande cheyɗan e to aɗo faami ɗum cheyɗan wolwante kan ko jabranta cheyɗan ngel ni warta kan ngel nasiyante ha dewe ma ngel yiɗi yo ha ukka dewe ma an be sifa ɓuran ka luttuɓe fuu na iga ɗon ni na a bonnoraɗo cheyɗan kam na geɗal muɗum waabego cheyɗan to wima hunde kam na iga ɗon ni cekande kadi to wima tokkoraɗo gallo kam na tefa au contraire to wiyete au contraire tokkoɗa amma to ngel lattake kanngel ngel ɗo wiyete tokkoraɗo ya ayuha alladina amanu la tattabi'u khatawati cheytan ta tokke parande cheytan wa man yattabi khatawati cheytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar tokkiɗo palande cheytan kam o cheyɗan ɗo wata tokka ɗo yaaɓa kam cheyɗan kam na umran yiɗɗuɗe be munkariji e nden kam marɗo wasu kam aran nolni ko wiyete waɗantamo dammugal ha o wurto ha majum kam o ƴama ɗum moyi wolwantamo ɗum moyi wiyatamo nagarɗa ma fistake sey puɗɗita moyi wiyatamo woodi ko wurti ha ma moyi wiyatamo a lootay ɗo sina loota moyi wiyatamo habbiray sina puɗɗita to hefti moyi wiyatamo ni o heftan noyi o huudata ɓe koɓe mbiyatamo ma moyi wiyatamo ɗum cheytan ɗum kam ɗon wiyamo ha wonnanamo diina mako e ɗume diina bo wimo ɗume modiɓɓe bo mbimo nasiya kaye o hokka ta o jaɓa cheyɗan man wiyatamo ɗo ta o jaɓa o waabo ɗum enen ɓe man ɗo kanjum man wiyete o wawan o hisa ha sharri cheytan man kadi enen kam ɗo kam yeɓre nder lattiɓe rewoɓe amma cheyɗan wara estiraɓe ɓe masalaji waswasu dow kamɓe ɓe giɗi ɓe kuura ɓe ko larani fakat enen banni kadi ɓawa ɗum bo waddi nder rewoɓe man ɗo ɓe masala hiccu o bo ɗon ha woɓɓe feere ɓe kimmore ɓe haala hiccu malla ɓe haala umra amma bo lattoɓe ngeebo ko laati farillajum ha dow maɓɓe ngam man bana hokkititgo hakkeji bana yobgo ñamaale ko nandata be majum jawle ɗe ɓe jaɗata ɓe gaɗoya hiccu ɓe umra man ɗo ñamaale ko ɗe ɗon dow maɓɓe foti to ɓe maayi ɗe ɗon dow maɓɓe ɗe sargan ɓe ha alahira maɓɓe ɗe sargan ɓe ha hawrire maɓɓe amma ɓe joɓata yaake feere hakkeji woɗɓe ɗon goɗɗo talakajo kuwanɗo mo hakke mum ɗon dow maako wara habde ha soma o kita ɗum hakke muɗum o hokkata amma o wurto o wiya o dilli ha o waɗa hiccu malla umra waɗa dépense ɗi ɗuɗɗi kala hitande fuu enen yaake feere woodi ko hani o waɗana saaro en maako malla ma iyaluji maako majum woodi haajeji ɗi jawdi ɗi Allah yowimo o dammini ɗo enen o wi none ɗe bo ɗe ɗon ɗo kadi fuu ni jawmu deftere kam o waddan ɗum aranma ɗum misaluji pinditinanɗi ha hakkilo ɓi adama misaluji ɗi bolwaka bo kadi enen kam to goɗɗo Allah riski mo
yidni dewal ha ɓernde maako no takki o yiɗi o rewa ɗum moƴƴere mawɗe amma o faama aran konnotoɗo mo ha dow moƴƴere man kam cheytan aran kaɓanɗo sargugo mo ha dow moƴƴere man ha wirande yarande ngal egoɗo cheytan e ngam majum sina lattu tumo ɗo watani hoore maako hakkilo o watana hoore maako hakkilo ha lartugo anniyaji maako e nufayeji maako shaydan haɓanan ha wartira kuuɗe maako je riya shaydan haɓanan ha wartira kuuɗe maako je sum'a nden dole o ewta ɓernde maako o lorano anniyaji maako e noon sey o larta hoore maako ha dewe ɗe o huwata man ɗo kam latti ɗum hoorejum latti ɗum farilla kam o hokki ɗum hakke mum nataw oɗo suhlani nafilaji ɗo farilla kam kañum man o hokki ɗum hakke muɗum bana ko hanina walla o hokkay to ɗum tefi sey o andino to ɗum tefi sey o ƴama e nden o waɗa sungulla ma ko hoore ha kam hokkugo farilla e bo laɓɓingo farilla man ɗum man kanjum man bo sina o watana ɗum hakkilo e noon nder ton man ɗo sina o rento bo masala waswasu e nden shaydan haɓanan ha lowamo waswasuji ɓe man ɗo laato ɗum wonnanan mo dewal maako yama ɗum wonnanamo diina maako fuu muɗum nden sey o ferana huudugo ɓe waswasu kanjum man wiyete o salo jabgo ko waswasu man wi'atamo e o ɗuɗɗina bo moltago o ɗuɗɗina askar ngam o hisa ha maajo e nden kadi ɓe banni man ɗo laato o riskama o dewowo e bo o heɓi sababuji bo gaɗanɗi o lutta o dewowo dewe maako man bo ɗe ukkoto ɓe deydey no haani enen ɗe jottinoyamo ha yerdu e Allah ceniɗo bana ko haani ɗum kadi ɗo wiyete ko jom deftere o waddi ha yebre nde lettiɓe rewoɓe ngam man en keynitortoɓe majum wallahu taala alam wa sallllahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain